Indan Ibrahim Ramadake salminto e hoɗanki on laɓangal taskaramji amen jemmare nde jowetati lewru tatabru hitande ujuneje ɗiɗi e nogas e tati ko yadata nogas e joweɗiɗi lewru jowe tatabru hitande ujunere goo e temeɗɗe nayi e capanɗe nayi e jowi nder taskaramji ɗimin taski waddanki on hande e wodi taskara faamu diina maɗa e modibbo Usman Ba Feri Azare. Keɗitoɓe hande min heɓata waddango on kubaruji duniyaru sabu dalilaji goɗɗi ngam non woɗɗe jonde ngam heɗitiggo taskaramji ɗimin taskani on hande. Joni sey mo'itinen jonde gamnanki taskaran faamu diina maɗa e modibbo Usman Ba Feri Azare. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'du ummatore julɓe fulɓe e gonanɗon fu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. En getti jomirawo jomu bawɗejo kewtinɗo en nyalimare hande nde farete yeso e taskara meɗen ɗum faamu diina maɗa. Faamu diina maɗa ɗum taskara ko waddanta en noye andirten Allah meɗen, noye kureten golle meɗen, noye jeyeten jomi en, yone andirten jomirawo, yone andirten kuuɗe dewe meɗen, yone andirten bo ko darani ko wi'ete mu'amalat kuudal meɗen ngal hande e jango. Keɗitotoɗo to hejjitayi taskara faamu diina maɗa e ɗonno wolwayno e dow ko larani bano we'itto kango woni tawhidi anduki jomirawo. En foɗi hadisewol annabijo sallallahu alaihi wasallam ko ɗum waddi haala julɗe ɗen, ɗum waddi haala tawhidu ɗum waddi bo haala ko larani suumay, ɗum waddi haala sennuki jawdi wiyete zakka, non bo ɗum waddi haala ko darani hijjore. En fuɗɗi hadisewol ngol wakkatire waddi hoore. Hande bo en faana yeeso ɗum hadisewol andangol lollungol ngol ɗuɓɓe fu ko larani ɓikkol men pamaron ma ɗon janga hadisewol ngol e mana jangirɗe maɓɓe. Hadisewol ngol ɗum wiyata baynama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam isdala alayna rajulun shadidu bayadi siyabi wa shadidu sawadi sha'ri la yura alayhi asaru safari wa la ya'rifuhu minna ahadun hatta jalasa inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukubatayhi bi rukubatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakizayhi fa qala ya Muhammad akbirni anil islam. Yebre wonde e gander hadisi on kanko sahabojo on hanko woni Umar radiyallahu anhu, sahabojo annabijo sallallahu alaihi wasallam, e mo yecco en ngecca ka lataki yandere de annabijo sallallahu alaihi wasallam e jodi e lamorde muɗum kanjum woni nokkure nde o joɗoto sahabo en mako ngara filitinamo. Goɗɗo wangonoy min saata rannuki koltal mako danewal, nden bo saata ɓalowki gasajo, gasa mako ɓaleha sitti, nden bo la yura alayhi asarul safar, wi'ayi batte jahagal ɗon to mako, wala ya'rifu minna ahadu, wala bo goto andimo nder amin e nder yimɓe Madina. Ɗo holli wigo to latakeno kanko o garɗo koɗo to lattakeno o andaɗo e gelle sahabo en andi ummoye, ngam wala mo ɓe anda e nder gelle ɗen. Nden ton koɗo gaɗoyɗo jahangal bo ɗon bo ɗum wi'ay batte jahangal ɗon to mako, ɗum wi'ay bana kosɗe mako jollini, gasa mako ɓoylake, tuundi e ɓandu mako, amma se o wari koltal danewal jotta ɗo ngal loota ngal laaɓi pes
wala goɗɗum ko wangi e maagal ko laarani bano tuundi. Nden bo gaasa maako ɗon ɓalwi sitik bano nanɗo belɗum e mo nder nanɓe belɗum e gelle ɗen. Nden bo wala batte jahangal goɗɗogal hawtaade e maako. Nden minon bo wonɓe ɗon wala anduɓe mo. Koɗo nde wari jooɗii faaki annabijo sallallahu alaihi wasallam, o tunni koppi maako faaki koppi annabijo sallallahu alaihi wasallam, o yetti juuɗe maako o ɓili dow dawɗe maako. Nden o noddiri annabijo sallallahu alaihi wasallam, noddaanu ndu teddinki o ya Muhammad, noddaanu ndu tilimki teddinki mawninki, o wimo ya Muhammad, hey annulaaɗo Allah biyeteeɗo Muhammadu gettaaɗo sallallahu alaihi wasallam, lattiiɗo kayru kalqillahi kullihimi, ɓurɗo takle joomiraawo ɗe puumaaje. So a wi'i joomiraawo ni wala mo mbi'ata to sona annabijo sallallahu alaihi wasallam. Hoddir goɗɗo nasta e juldanko o wi la ilaha illallah, so o wi'ayi Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam o nasta e juldanko. Gama non kanko o cuɓaaɗo, giɗaaɗo, mawninaaɗo, tilimnaaɗo to joomiraawo ɓangiiɗo ceniiɗo. Anen ma firani en, mana ɓuri handuki e meɗen, teddinen mo, tilminen mo, ndaren teddugal maako, ɓurnen mo e dow tagle luttuɗe, mbiyanen mo boɗɗum ko laati wela wooɗa handa fuu en mbiyantaba maako sallallahu alaihi wasallam. Koɗo ƴami o yo annabijo akbirni anil islam, habran ɗume woni juldanku kam? O ƴamimo hunde mawɗo. Juldanku ɗume woni juldanku? Keferaku kan andama, kanjum wonte hubranaki jomirawo, hersuki jomirawo, mana waɗaka mana yeddukimo, waɗaka hokki kuuɗe goɗɗe ɗe kan dayi, yara mbal, jeyna, mbara, wujja, ɗe hanjum wonte kuuɗe geddi. Nden bo waɗaki iddi awul ilahiya, wi ko hanum mayo ɗum jomirawo goɗɗo feere, malla bo wakki zindi kanci wurtaki nder juldanku, wanginana ummatore wi ko e hanum julɗo, nden bo ko suuɗi e nder ɓernde muɗum ɗum firayi ɗum handayi e juldanku. Ɗi kanjum woni ko larani mana ko juldanku farti, kanjum o ƴamatamo to yo annabijo Allah ɗume woni juldanku? O juldanku de an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Ko woni juldanku kam aran arti kanjum woni shaidoɗa, bi ma'ana amma lattoɗa nder saadiɓe wiigo wala jomirawo handi reweki sona jomirawo ɓangiɗo ceniɗo. Ko rewa feere fuu sona jomirawo ɓangiɗo ceniɗo ɗum rewi wala rewa. Rewoɓe kodena, rewoɓe ginnajina, rewoɓe mala'ikaɓena, rewoɓe annabo enna, rewoɓe lekkona, rewoɓe yimɓe woɓɓe feerena, ɓeɓe fuu ɗum dow majjere ɓe ngoni, ɓe ngona dow diinal islamaku. Ngam diinal islamaku kanjum woni ndewa jomirawo gooto wahdahu la sharikala, o wala jillidiɗɗawo, o meɗata heɓuki jillidiɗɗawo. En ngara nder tindinoje ɗen ndaren, wonna goɗɗum nder takle ko nandi e maako, ngam ma hanjum woni tawhidu ɗum. Koco en andal meɗen ngal anduɗen, ngukken ndaren wiigo wonna goɗɗum takti gondi ko bo goɗɗum e ɗum woni fuune ɗum wa'i fuune ɗum laatori fuu woodi ko nandi e jomirawo ɓangiɗo ceniɗo. Kanjum woni kuugal meɗen ko bo mbiyen gollal meɗen e nder taskaraji ɗi artoji. Nden bo taskaraji ɓawoje tokko ngarana dow ibadat, nden bo taskaraji goɗɗi feere ngarane ko darani mana mu'amalat, kadi en tokkoteni ɓalal ɓawo ɓalal inchallah. Koye an tashhada an la ilaha illallah, caydoɗa wala deweteɗo sona jomirawo. Wakkatire nden so ɗum wiɓe haala ɓe ɗon fama ka dow ne ka fondi non ɓe keftirta ka, wona ɗum waɗana ɓe mana bayanuji wangaranji goɗɗi feere feere bako ɓe kefta mana nda ko ɗum foodi e haala. Ngam ma non daga nde wimo bo mana an ashhadu an la ilaha illallah, ceydoɗa wala deweteɗo sona jomirawo, hamɓe wonɓe ɗon filitinɓe annabijo sallallahu alaihi wasallam, ɓe fu maɓɓe ɓe faami ɓe kefti ɗume woni ko ɗum foodi e dow mana an la ilaha illallah, nden bo anna muhammadan rasulullah. Yadake ɓe kefti wala goɗɗum ma wala goɗɗum ko sugli ɓe, wala goɗɗum ko ɓe famanayi ko ko ɓe keftayi.
ne ɗum woni non ɓe keɓtiri ɗum ne jomirawo wiri ɗum ne annabijo ne malaikajo wiri kadi nin non ɗum ɓe keɓtiri ɗum wala goɗɗo handi reweki sona jomirawo ɓagiɗo sheniɗo ngam ma non ɓe latti ɓe rewoɓe jomirawo ɓagiɗo sheniɗo ngam ma ɓe nani iga annabi daga malaikajo wari an tashhada allah ilaha illallah shahduɗa laɓɓina wala goɗɗo deteɗo sona jomirawo nden o anna muhammadan abduhu wa rasulu nden annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam bo ɗum jeyaɗo mako nulaɗo mako ngam ma non en jawtatako en daroto e dow ko larani an tashhada allah ilaha illallah shahduɗa wala deteɗo sona jomirawo taskaraji meɗen garoji yeso ɗo fu to ɗon daroto hande bo ɗo darneten so jomirawo ɓagiɗo shehiɗo muyi e taskara garoju yeso e panay yeso e ga e darnuɗe tana dariɓe taskaraji ɗin gari ha moɗon mbiyaymi assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala toni on woyto taskaramji ɗi ɗo waranamo iga kode radio international abuja dow mita 30 iga abuja lamorde leydi nigeria e dandal amen ngal matotiral internet www.kode.net inanta channel telegram amen www.t.me/kode radio inanta radio garden heɗitoɓe suudu radio kode international assalamu aleykum barka men be lorugo fotta ha taskaram andal ɗum gurdam je asawere nde andal ɗum gurdam ɗum taskaram kode radio international woyi waddango on kala asawere hu hande min al'amin geɗaɗo jada taski foɗugo laɓangal taskaram ka asawere nde taskaram andal ɗum gurdam laran no nyaw cukkol malla coronavirus darni lamar jangirde ha leydi nigeria no dow ko larani banni min heɓi koɗo tedduɗo nden fukarajo iga jangirde maundu andiranga adamawa state university mubi heɗitoɓe maran haje nanugo be moy min wondi ha jawleru ndu inde am jinguɗo hama adama modibo jinguɗo hama adama a jaɓɓama jur ha nder taskaram andal ɗum gurdam mi jaɓi malam alamin noyi nyaw cukkol andiranga covid-19 malla coronavirus darni jangirde ha duniyaru fu nyaw cukkol andiranga covid-19 ngal darni al'amariji je jangirde ha duniyaru gabakiɗa aranni kala leddi pat hokki siwtare mallawoɓe vi kala pukaraɓe pat hota sare yaha joɗa sai yande ɓe ƴoni ɗum ayini wala wakkati nde ɓe hotata ha dow lamar jangirde maɓɓe ɗo ɗon nder ko lorni jangirde ɓawo nden woɓɓe fere bo ayi handi ɓe viya dow ɓe dinnini ayi jotta ɓe dinninintako sai yahugo yeso to Allah muyi to nyawɗo mai saiti dow duniyaru noyi a larata jangirde fukaraɓe latata larugo ɓe hoti sare to min laran woɓɓe fere kam ha jangirde mai ma yake ɓe ɗon no nder jangirde mai jangatake acci ɓe warti sare noyi a yiyata jangirde maɓɓe latata hande gonga jangirde maɓɓe hotan ɓawo sosai ngam ɗum ɓe viya fukaraɓe fere nane maɓɓe yiɗa jangirde mai bannin tan laruki saro en maɓɓe yerɓa ɓe kanjum waɗi ɓe jangata amma yi jotta ɓe warti ɓe ɗon sare ɓe witata ko bindi maɓɓe amma ɗon fukaraɓe fere ɓe lorni hakkilo dow jangirde maɓɓe kamɓe ko saro en maɓɓe viya ɓe wita ɗereji maɓɓe ma ɓe dinga witugo ɗo nafan ɓe ha dow lamar jangirde maɓɓe amma ɗuɓɓe ha nder muggal temerre a tawan reta pat wala naftira be wituki ɗo ngam mai ayi ɗo lorugo ɓawo on ha fanni jangirde bo nane ma to a darni yandere wore ni accete balɗe ɗuɗɗum heɗitoɓe tata woyte taskaram andal ɗum gurdam ɗo warana on ha sare radio kode international wondu abuja lamorde lesdi nigeria jonta bo taskaram man yahan yeso min ɗo wolwa hala jangirde je nasara na malli arabiya no a larata je arabiya fu no larugo nyawngu tari duniyaru hay fu darnina malla to en wari ha dow arabiya kanjum mai ma kusan darni ngam jotta ha Nigeria alal misali ba ha Nigeria lesdi amin ayi ɓe vi kala ha himɓe moftata pa gwamnati haɗi
ngam mai a yi har be jangirde woni ha min ɓe wiyata jangirde arabiya wato je ɓukkon yata janga ha alluwa ko kuma yayata islamiya malla ɗo pat dari ɗo pallori ɓawo jotta ɓe wala janga. A yi ɗo hunde asar manga on ha fanni andal. Jonta to a sawrami gwamnati dow jangirde fukaraɓe hotoɓe ci'e maɓɓe, noyi gwamnati wallitirta larugo ɓe darnai jangirde maɓɓe? A laari to en wi gwamnati wallita, a yi ba lesdi yahi yeso ɓe ɗon naftira be laabi matotiral je jamanu ko whatsapp ko email kuma link je makaranta maɓɓe ko nandi makaranta boko ɓe ɗo jangina ɓe ta totton, nden ɓe kamɓe maɓɓe ɗo yerɓa ƴamol maɓɓe hedi majum. A yi ɗo kamɓe ɓe yahi yeso kenan, amma a yi ha amin bananta ha lesdi Africa ko kuma malla ha Nigeria min anda irin ɗo. Gwamnati wala ko wawata waɗugo dow mai mi larata pa, amma min anda yago yeso ndego ɗon lamarje ko ɓe wurtininta ha dow mai. Kala fukarajo en andi pat to ni o andi o ɗaɓɓita andal, o andi jangirde lori ɓawo. Ngam mai min ottora jawmirawo wadduno amin karshe masibo COVID-19 ɗo. Ragare miɗo ƴona e kala fukarajo pat dow hoti sare ɗo ya hosa malla ɗereji mako o dinga lartuki ngam nafan mo ha gurdam mako. Wartai to o warti Allah waɗi ɗum majji ha dow duniya, ayi to o warti ni nana he to o lori o fuɗɗiti daga arandewol ba. Ngam mai iseni mi o ƴona saaro en ɓe lorna hakkilo dow ɓukkon maɓɓe hala jangirde, ngam jangirde kanjum ko ɗumi ha nder lamar duniya. Yande ɓingel ma jangaini be ma o fuɗɗata ha ɓuggi, to o haɓi be ma bo ayi kugal vonniri mo ha duniya. Ngam mai en lorna hakkilo, Allah wallu en, Allah suddu en asiri, Allah hokku leddi min jonde jam be duniya pat. A yettama be wakkati ma Modibo Junguɗo. To heɗitoɓe fu be fu haɗɗo mi waddi ragare taskaram andal ɗum gurdam ka asawere nde dow darde koɗo amin Modibo Junguɗo Hamman Adama, sai walliɓe am ha taskaram ɗam yotti ha moni. Min Al-Amin Giɗaɗo Jada wiyata wonde be Koda Radio International ngam lorugo heɗita taskaram kesum ka asawere warore. Be amin jemma e nyalawma to gossoro be gumbar radio man domi taadi 49 der Abuja ndarde go nyalde fu wala hendu ko hoshaki hite suudu radio Koda International sai ummatore konde min don gam onon ma gonden be amin. keɗite Koda Radio International ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji fere ngam ta on daɗe. Dalila nyalomare 39 abre yonkinande ko larani rewɓe. Yau rana ne ta musamman ta mata da ake kira Journée Internationale de la Femme a dukkan duniya baki ɗaya, amma al'adarmu na Kamaru akwai ranar din, akwai abin da muke kira defile. Yanzu mun zo wajen defilen din. To ranar 8 Mars, ranar Journée Internationale de la Femme ba rana bane da aka ce mata su bijire wa al'adarmu ko addininmu ko kuma iyayenmu ko wani abu dai. Rana ne da ake tuna da mata da kuma wahalan da suke ciki da ayyukan da suke yi da kuma abin da ya kamata a yi musu. Nyalomare jetatabre lewru Mars, julde nde waɗama ha daldal indépendant berniwol ngawdere dow ardungal gouverneurjo diwal Adamawa. Rewɓe ɗuɗɓe yalɗiri ha nokkure nde hebbini babal ngal. Comme yeccata miɗo sana debbo en tarte ɓe futti hande on laari bana debbo en mofti
wari ande ɓe wari yettugo ke ɓe foti ɓe huudida ɓe gomna ala waɗugo ala kuje maɓɓe yaha yeeso. Kuje feere feere waɗama ɓe dokki cawu ha worɓe ɓen hande wato enɗuɓe rewɓe nder hitande ɓe dokki cawuji ha kawte feere feere e ko nandi em. Julde nde waɗama dow wallite rewɓe dow jawtuɗum ha kala yaakeji maɓɓe fuu. Hawritirde nde timmi rewɓe paɗɗo ceyi. derɗiraɓe darayɓe kode radio e kode tv ha dow hello amen go youtube. assalamu aleykum, albiciri moɗo emin ɗo andina heɗitoɓe amen ha dow facebook inanta channel youtube amen kode tv. wiki min nangay wattanki on taskaramji amen kala nyalande fuu de ɗiɗi jamdi 9 wakkatire abuja nigeria yaki jamdi 9 e reta wakkatire abuja nigeria jamdi 9 yaki 9 reta wakkatire gmt. bano mbowuɗon fuu on nangay taskaramji amen dow facebook live inanta channel youtube amen ha youtube live to min gaddanta on taskaramji amen. nonnon bo jonto jamdi 9 yaki 9 reta fajira min ɓeyday so'itanki on taskaramji e keɗittiɗon jemma gam noho kala mo heɓa heɗitaki taskaramji amen jamdi 9 yaki 9 e reta jemma on mbawai heɗitaki min ha dow facebook live youtube live jamdi 9 yaki 9 e reta fajira. nonnon bo jamdi 9 yaki 9 e reta fajira wakkatire gmt. gam nohon ɓawoɗon min nangay waddanki on goɗɗi taskaramji feere feere ha dow facebook live de latti en titani wakkatire sumaye wakkatire korka to emin ɗon andina heɗitoɓe amen hikka min taski waddanki on tafsiriji modiɓɓe feere feere iga nder nigeria ima yaasi nigeria. gam non min nangay ɓilanki on taskaramji tafsiriji alqur'ana seninde malla mbi'en firowo alqur'aniwal seningal iga modiɓɓe feere feere ha dow hello amen go facebook inanta channel youtube amen kode tv. nonnon giɗɓe hocca teddenga wadduki tafsiri alqur'ana seninde ha kode radio nder ɗemgal fulfulde ko hausankore ko mananta wongal ɗemgal ngal fulɓe famata e nder lesɗe meɗen ɗe africa. on mbawai ɗaɓɓon kode radio ha email amen kode kra@kode.net. nonnon on mbawai ɗaɓɓude ɗi lambaji bani hinna ha dow lawol whatsapp gamma rokkuki tafsiriji ɗimin ɓilantaw. on mbawai suɓon wakkatire nde giɗɗon ɗum ɓila tafsiriji ɗi giɗɗon ɗum ɓilana on ha kode radio. on jarama gonde e kode radio international abuja dow facebook e youtube gamma findinki e famtinki ummatore fulɓe. on jarama. miɗo nana belɗum heɗitago kubaruji kode radio international ha kilohas 1265 deydey jamdi 7 yahango 7 e reta jamma agogo nigeria kamaru niger enanta chadi non bo jamdi 7 yahango 7 e reta agogo utc. Minoddi damoro fulbe, I get them
boɗejo nonde ibella boɗejo boma ibella boɗejo nonde sudu baba mi salmini on assalamu alaikum hanne mami tilmini ami lela tulbe pulanku apada soibu gondo gabo mimi hiroida sudu baba pada suai bugondo gabo mimile loida pada suai buyaya gabo barkada salah pada suai buyaya gabo nabi jama terbira be on tumi wadi on barkada salah onjuli jamma onabi jamma onjuli jamma sanu suai buyaya gabon misalmini ma do mana suai buyaya gabon biri lelima abama suai buyaya gabon barkada salah do mana suai buyaya gabon biri etima president Durobe dure na ye ngadorda na e andanda na ye fulbe de nimbu mu fodum fulbe eya fulbe eya eya ayeya to fu e fuɗo min gaddi ragare taskaramji amin ɗi jemmare nde to darnde moƴƴitinɗo taskaramji ɗi hin Ahmed Arab Abubakar Azare injiniyajo surguɗo en imoɗon jemmare nde Ahmed Arab Abubakar Azare mi Ibrahim Romodake foɗuɗo laɓangal taskaramji ɗin jemmare nde mbiyaymi on gonde e amen ha channel telegram amen to mbawaton jippinki kala taskaramji amen caaliɗi fuu ha www.t.me/radio on jarama pinen jam.